wetani Allah noon yetta sababu Ablaye Madina Gounass min cafti nande ganduɗa ko haalaji maɗa min cafti nande golle maɗa min cafti nande ganduɗa ko darde maɗa e miskineɓe mataw ko hande Allah hoddiri ganduɗa ko ganduɗa ɗo walla délégation ma ganduɗa ko ari ɗo mboɗo sikki joom wuuro ganduɗa ko haali ganduɗa ko ɓuuri hen hewde o ari wuuro ngo ganduɗa so tawi ganduɗa ko en mbi eɗen mbaɗa liste ganduɗa ko caɗele men tan eɗen mbawi ñalluɗo ganduɗa ko ha hiira kono noon caɗele foof ganduɗa ko yiyade priorité par ce que min conseil municipal mo ogo e dow ganduɗa ko gardugol ganduɗa ko mairie Abou Diallo Balel ko on ganduɗa amin jogui caɗele ne wayno leydi kono hande ganduɗa ko ɓuuri wonde ganduɗa ko priorité amen ko sukaɓe men fof ganduɗa ko ɓemin nawnon janggoya natti janggude sabu ganduɗa ko min ngala CM sukaɓe so tawi ganduɗa ko gummo CM2 dañi ganduɗa ko entrant sixième mabɓe ɗoɓe jatoɗo ɓe pamdi kole jatikiya wona cukalel wawa muñde ɗum yaaɓe université ɓe ganduɗa ko batti ganduɗa warande usine aji donc so tawi min ngala CM somin ngala collège min mbawa ganduɗa ko jangde ganduɗa ko wawa yaade te sans gandal ganduɗa ko ɓamtare wawa wonde ɗon donc gandal ngal amin mbaɗi ɗum priorisé laamu noon holli wonde ganduɗa ko yomin ma min puɗɗima waɗen ɗum kees min puɗɗi dañi ganduɗa ko un terrain de 2 hectares caggal Allah addi on vraiment ganduɗa ko amin jiiɗi hen ballal makko par ce que koye fellude jihaadi gonɗon ɗum kadi koye fellude jihaadi wallude wuuro ganduɗa kono andiri wallude wuuro no janggiri ɗum ɗon hande ko priorité ganduɗa ko hoɗo ko priorité amin jogui ɗo guesa maaro min mbayri remde ganduɗa ko gila 2016 min mbayri remde kala no min ndemi ganduɗa ko ilamdude min toon min kalmi sayed wi ganduɗa ko ɗo ilam ɗam iwrata ɗo sona waɗa di compacté kañum noon ala moyen di compacté amin ballekini Allah min ballekini on guure ɗe fof mo jiiɗa ganduɗa ko goto fof jogui guesa mum gurdugo ha heddi ɗo donc ganduɗa so tawi min dañino di compacté tan mbaɗɗon guesa ganduɗa ko ne wawi wuurde min ko heddi ko noon ganduɗa ko min mbaɗa hen tagalde kilta bandiraɓe onon fof mi salmini on mi yetti Allah no fewi mi yetti on saabu kalko wawi heɓede hen e moƴƴere caggal Allah e nelaɗo mum ko onon onon goni jinnaɓe onon goni negɓe onon goni mawninɓe walla kalko fagga hen e jaam ko sababde moon mi yetti on kadi ɓe gondumi woni fondation Thierno Wolle Ndiaye ardi ɗum ko ɓuɓri jamma woni Elasabou Ndiaye neɗɗo no jogo parcelle mum walla jogo lekki mum walla jogo base mum yo ko min tan ɗoro en kono ɓuɓri jamma ala mo heewi so tawi aɗa ƴewanno ɓuɓri nangue muhi mi sikko a wontirat mi yetti Allah no fewi mi yetti Yeri Mayo woni président directeur général mo Dakar Média Elasabou Ndiaye wi kam projet ji mbaɗama e nder Fouta o noon wona Sénégal wona Mauritanie ko Foutaji ɗi foof saabu mi yon joni Thierno Wolle Ndiaye ko ɓuɓri jamma waɗoyɗo balle no Bayel Mbaye wi ha Indonésie mi sikku kalko waɗaka e Fouta tan ko yiyani walla nanani ɗo yitere makko fawno walla kalko nanno waɗi to jarten ɗo seeɗa tan e jillu amen ngu woni guri bonji waali joɗima duuɓi kewɗi jarata koye ɓulli laamu ari wi naɓmon wawa hokkude on ndiyam ɗam to woni toon woɗɗi on mbawa heɓde ndiyam min gaddi ingénieur uji on mbawa heɓde ndiyam Abdoulaye Wolle Ndiaye nde ari wi ndiyam ne heeɓo saabu sattani ɗo Allah o addini ndiyam hamɓe kene keeɓi forade rewi hen ko gure ɗe ganduɗa fulɓe ne tawe mumen dowri mumen yiɗɓe baali mumen jara yiɗɓe kañumen e koye mumen kutoro ɗamɗo ndiyam ko wayno ndema e ko way noon joynoɓe saɗede ndiyam
ɓe ganduɗa meeɗa miijade ma keɓɗam ɗon ndiyam o itti nde ɗon saɗede ha laaɓi ceer ko wayno ganduɗa ko salamatu Wolle len e ko wayno e raɓɓikkina tan Abdoulaye Wolle wona yo inde makko haale wona ko wonata ko yo yiye ko hakkude makko e Allah Allah newninimo omo andi so tawi Allah rewni jawdi e jungo ma ko ya feccu hen e ɓen ɓe ganduɗa an sigiru men doole joni noon so tawi Allah newninimi ndiɗon jawdi a hawrani e oɗon nunduɗo ma woɗɗo wima ya wat mbasa oɗen ɗon yiiɗi mbaɗirani saabu so tawi a woni kirenowo leñol a joguimo jawdi yatawa aɗa joguiɗo peeje gam hirande leñol mum hayso tawi ala ɗiɗon jawdi o gorko mo jiiroɗo ela sabu Ndiaye ko jaɓɗo kadi ko newiɗo kadi ko jankinniɗo gueɗe ɗe foof itti foof Abdoulaye Wolle rewne jungo makko woni ɗo yettini hande ɗo mbimi noon mboɗo anduno wona kawisi am walla wonta surprise am wiidemi Abou Ndiaye ndewen Garly ndemumomi alaji mboɗo yiɗi ndewen Garly hande ɗum ko ala saɗen hay seeɗa protocole ne woodi ko hunde fonde tunnede ɗo noon mboɗo andi saɗede wonde ɗo saabu ɗo jeeyami juma o nani no chef de village haalir ni ko miijam ɓoynongo kala ko tolluɗa Allah noon ma Allah waɗen ɗum woni hollum juma Garly jungo Thierno Wolle Ndiaye naar hen capantati juma e nder Madina Gounass ndaare ingénieur ara wi oɗo kara moƴƴade yo itte kara goɗɗo watte kanƴi fof ɗi guddirama sababude Abdoulaye Wolle Ndiaye ɗin jumaji foof Allah newnani ene wiye sa tawama uddiral walla o jeeɗiɗi walla o nayyi pewma hatmi jeygol ɗin jumaji foof uddiral mumen ñamdu mumen yardu mumen e ɓen aroɓe uddidde fof o rewni ɗum koye jungo oɗo gorko ela Abou Ndiaye rewni ɗum lawol jumaji uddira tawal dañca ko wiite hasard ala ɗe balɗe jawruɗe Garly woyi ndiyam no feewi ma sarataji kamɓe jeehe gure goɗɗe addoyde ndiyam yaltinama koppreje kewɗe ko wayno 3 millions e ko fayi gam ndin jamde bonnoni hen watte hen hunde noon so woni alhaali laamu ene satta seeɗa saɗede ndiyam ina ɗo mboɗo andi ko fecci gure keddiɗe foof ɗawani Garly ɗum noon e dow dadam Garly ne ñaagui fondation Wolle Ndiaye forage ko fawi hen o juma so uddirama koye ballal Wolle tewo uddirede e ballal Wolle ela sabu juma o nini fondation o nini aɗani yettude guernaɓe mi jurnima no feewi kono sana ari ɗo fala budde mi bismon konngol noon diwani jarama sin juuno jarama min gaddana kongi goɗɗi min mbima jarama Seydou Ndiaye konngol ene yeeso min dañi weltare mawde e ngal ɗo jakkugal ngal jaɓɓiɗon ɗo hande ka walla Abdoulaye Wolle Ndiaye amin gandi buubaji ɗi bawɗi ɗi beelama o e gamri ndi foof ko sibabude golle makko moƴƴe ɗe o woni e gollande l'islam ɗe o woni e gollande tijaniya kono kadi golle makko moƴƴe ɗe o gollanta fulɓe ɗe o gollanta aduna o ko ɗum woni ko jaɓɓiɗon ɗo ko ardi foof min beltima no feewi no bandiraɓe haalɓe adiɓe haalde ɓe mbiri ni woni sababu dewgol amen ɗo ko musidɗo amen guiɗo amen gollodiɗo amen ñeeño moderne hono Moussa Niang ganduɗa tehilagal hakkude makko e amen wona hande sinno ko hande fuɗɗino walla ko hande wonno wiye ko sababude hande o woni sehilagal amen ko woni kone ɓuura duuɓi sappo hande komin sehilaɓe komin gollodiɓe e média o wadde noon kalɗo ɗaɓɓi min yomin jamin jettoɗon min garat min denda e makko saago noon wuuro ɗo jeeya ɗo jinna makko taweteɗo ko ɗum woni ko addi min ɗo e nder hen noon noɓe mbini min goni koye ɗangal ngal imminno min ko yaade yettoyade e golleji ɗi ka Abdoulaye Wolle Ndiaye golli e Fouta min ƴeewa holto golleji ɗi tolni caggal ɗum so tawi won golleji gasɗi hen min gudita wonno jiruɗon force uji ɗi ni e caggal mum noon hankkadi kam wattama hen e keɗogol yimɓeɓe e caɗele mumen soɓe kaali
min mbiyata amin mbawi fewde wawi fewde ko Allah jomiraɗo subhanahu wa taala e nder hen noon ɓay wonko Allah luɓorimo so tawi neɗɗo neli min faade e makko minenne kadi min jettina gandon noon Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ko moƴƴo ko laaɓɗo reedu ko baɗowo kadi ko waɗirta ko saabi Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam hay wuro woto min garani wadde promet wiide mamin mbaɗan on naggam walla mamin gollan on naggam e dow fawade e politique walla wiide komin mbaɗa hunde taw min mbatta ɗum addani min e guure he min jaɓɓoraka sababude ɗum kadi e nder hen noon ko kalɗon ko min nani min nani semmo kalɗon o ɗum ko nafoore men so tawi ɓesguji men ɗi janggari en ganda holto paaɗen janggo en nani alhaali ndema ka awo o e gaynako fo en nani ɗum fof so tawi en dañi ɗum en guuri hande caɗele ɗe no mbayni ɓesguji men nan jooloyo nana maaya nan majja taw ala ko saabi ɗum so wona ronkude joɗade e ɓesguji men ɗi so ɗum dañama ɗum ko weltare men ɗum ma en jettinmo ɗum caggal ɗum juma men ko nokku rewirde Allah ɗum ne kadi waɗa hen kodde ko Allah wawnimo ɗum ne kadi ma en jettinmo so hawre welede jomiraɗo caggal ɗum ko kalɗon goɗɗum ko fewti e forage o foof ma min jettinmo kala ko newi hen so tawi ina hawri e welede Allah ina hawri oɗon jeeɗa ma on keeb min mbiyani on keeɓi min mbiyani ma on keeb so tawi ne hawri e welede Allah so tawi hawri oɗon jeeɗa sibabude ɓiɗɗo mon o Moussa Niang ɗo wondi e amen ɗo ne hawri e jeeɗu mon tan ma on keeb so hawre welede jomiraɗo so nden yonti so totti min garano min gardi ɗo ni min gadda noon kala no wayoyi noon gandon koye hoddiroji Allah enen fof ko hen gonɗen ɗum ɗon min calmini on min jetti on min jarni on ay mbiya on kalif mon Allah ɓinguel mongel kalif mon Allah makko nangon e makko gondon e makko gurdon e makko duwono ɗonmo so duwonimo on tan on duwonimi sabu min dendi meccal gotal minen dendi golle minen dendi mission kala ko ruufe makko ma yette amen ko heddi ko minen foof min calmini min juuri moon amin paada yeeso guure ɗe fof nan paadi min poti ñallude ko cali min mbaltoya horndolde so tawi on mbawi yaafade min tan min mbawa ɓendude ko heddi ko no mbimini kala ko newoyi hen mamin gartu ko nder mbatten ko ɓuuri mawnude ko so hawre wele jomiraɗo Allah jarama on jarama Thank you.